coftal ɓallimen. Oumar Mamadou Sow. tedduɓe heeɗiɓe on calminama coftal ɓallimen e oɗo aseta hande sappo e lewru tata ɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi kalaten koye alhaali kuuli kesi teskaɗi ɗe ñawoɓe kawri latta ballon ɓe kutoroto e dingri ɗe walla mbiyen tan kuuli ganni yiiɗi addede hen ɗe sikki ala so ɗum haalama ko wiyete var mamiji ma en jippidde hen e toɓɓere nde tawi ko e fanniyankoɓe mum wono Fadoum Dia on ko gonnoɗo arbitre hono ñawowo kawri jeyaɗe oɗo saaha e hebloɓe arbitre aji to fedde africayankori tambide latta ballon ɗum woni kaf ma en kal hunde e pijirloji africayankeji puɗɗiɗi to Accra lamorde Ghana guila ñalde heccanki nde fandare ɗiɗo pijirloji kono kadi e keblorɗi mbiyen jeux baɗoji to Paris e ndeɗo hitande men gartu kadi e club aji tawteɗe e jeetaɓal timmode Ligue des champions Afrique kam ha joni e coupe CAF tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere men hande joni jañoɗen. on calminama heeɗiyankoɓe kam e yeeɓiyankoɓe rewdiɓe yewtere men coftal ɓalli men e helle meɗen Facebook hade mi woɗɗoyde eɗen gonde e Dieynaba Sow ɗo banggam ñamuɗo mi salminima Dieynaba. Salmitima Oumar Mamadou Sow en calmini hettiyankoɓe kala bani men debbo goɗɗo ko Fadoum Dia mbo kalɗen joni goto e hoɓɓe meɗen Fadoum Dia mi salminima. mi yettimama mi salminima no foof mi juurimama noon e classe auditeur uji radio fulfulɓe fof ko noon ɗum noon mi waɗana noon tamanguel haade mi arde goreji ɗe nde tawno eɗen gandi ko e ñalde mbiten lewru rewɓe gonɗen so tawi lewru rewɓe haalama noon eɗen gandi 8 mars jeetati nduɗo lewru ko heccanki ñalama teddiniraɗo haqqeji bandiraɓe rewɓe ɗum noon mi weltanirɗon ɗo Elhadji Baba Baydy Mal seeɗa garten. ko noon tigui ɗum noon ko salminago faade dendagal rewɓe windere nde kala Baba Mal yetti on ko haali ko ala ka ɓeydete hen ɗum noon wiide on tan lewru ndu kala ko onon jeeyi ñalɗi ɗi kala ni ko onon jeeyi ɗum noon ko noon Allah windiri windere nde to banggam ñamuɗo hanti mi arte worɓe ɓe ɗum noon ceerno Harouna Seydi Déme a salminama. a salminama Oumar hettiɓe fof calminama eɓe gondonno e plateau ɓe calminiɓe mi salminine Fadouma no wonno arbitre no woni sehilam ne fewi tigui rigui ɗum noon omo heeɗi Abdoulaye Diallo goto ɓe jadaten e kala e alerte mi salminima. a salmitama Oumar Mamadou Sow salmini heeɗiyankoɓe refi fulfulde ɓe fof ko noon ɗum noon tedduɓe en kaali joni e gardidi yewtere nde hande kalaten koye kuuli kesi eɗen gandi e heewi e majji teskaɗi wayloji mbaɗi to batti no kawre latta ballon ɗe ñawirete hewɓe won hen ina paami woɓɓe kadi paamani no ɗen ɗon kuuri leldorini kono ko wayno wonde foof wonande fedde aduniyankore toppatinde latta ballon ha e pelle gonɗi e donge ɗe mbiyen kanji kala ɓe ndendi wonde fandare nde tan koyo alhaali o ina wayno ɓeyde yuɓɓudi ɗum noon Fadoum Dia sikki ala ko e ma gaddartomi mi salminima lawol gongol Fadoum Dia haɗo heeɗe min mbeɗa heeɗima ko noon en kaali eɗen gandi an no mbirumin nani ka ñawannoɗo kawri oɗo saare Dia e hebloɓe arbitre aji mbiyen toon to CAF wayloji kewɗi mbaɗi teskama haka e ko wiyete VAR eɗen gandi ɗum huutere e pottitti mawɗi ɗe ɗin noon wayloji ko adi foof namdal udditigal sababu majji ko holɗum e nder ha joni coftal ɓalligal pour VAR o eyyi wayloji tan e arbitrage o e mbaɗi kuptidinɗi aɗani VAR addiraɗo ni ko pourtade arbitre kam ko neɗɗo tan no wawi ko ɗo ko so wiyete ko Allah tan woni mo juumata kono neɗɗo kam aɗa wawi juumde décision ga wawi ƴettu taw décision ganda taw moƴƴani mais joni noon VAR o addira pour no walla arbitre so tawi a ƴetti erreur a waɗi ko wiyete erreur majeure comme ça VAR o nodduma gara ƴewana hoore ma ɓe kollinma image uji ɗi après taw ma wawa changer décision VAR ko ɗum addira ko wayno penalty sa sifli penalty ganda mo woodani ɓe mbawi noddude ɓe gara ƴeewa ɓe kollinma image uji ɗi foof
walla kadi taw gacca penalty équipe daña penalty tawa yiyani ma tawa tardi walla taw angle de vision a dañani position moƴƴo pour yiide ɓe nodduma kadi ngara walla carton rouge kadi so tawi aɗa foti rokkude carton rouge a rokkirama ɓe nodduma ngara e but kadi par exemple taw ko hors-jeu so tawi ko hors-jeu ma ɓaɓe ƴeewane so tawi ko hors-jeu but no moƴƴi ɓe mbiya no moƴƴi so but o moƴƴani kadi ma ko hors-jeu ɗum noon foof ko ɗum ɗo VAR en waɗi kadi protocole goɗɗo ko wiyete kadi hayso but so ari kadi but o so hayso but o sene naata haɗa ɓe mbaɗe accordé but o maɓe ƴeewane départ ballon ɗo fuɗɗori ɗo haa ɗo yetti ɗo est ce que ala faute so tawi no waɗa ko wiyete faute en ji wona feradema miiji ti so tawi ko hakkude Afrique du Sud Angola wonno walla Côte d'Ivoire Nigéria alhaali mbaɗo noon waɗino e Coupe d'Afrique oɗo ɓennuɗo ndi yehi ha penalty sifla nde ɗum fawa ina wayno ruttini ko kippu goɗɗo o rokkino ɗum ni wadde ko woni ko tengtinta ko kalɗa ɗo e voilà hono noon tan ayde son siftorin on waɗi action tan ɓe jawni hawre Nigéria jour makko aussi men nannino bi kono hono mbiyam protocole VAR so bi waɗi haade bi o na waɗede accordé ɓe ƴewata taw bi o action ɗo fuɗɗori ɗo sa ƴeewi ɗo haade action fuɗɗade ɓeɗo dañino toon penalty abisi ko mataw yiyano acciran ɓeeto dañi contre attaque hawre Nigéria nani joni noon so bi waɗi ɓe ƴewata est ce que ala hors-jeu so tawi ala hors-jeu ɓe jaaha ha ɗo fuɗɗore action fuɗɗotore action noon so tawi wonko waɗno faute ɓe gartate oɗon faute ko ɗum waɗi ɓe gacci ɓe pirti penalty Nigéria ɓe cifri penalty ɗum ɗo ko noon e ɗum mi haade mi arde eɓe gonduɗen ha joni ɗo e nder studio o woodi tan goto hettiyankoɓe men namdinoɗo e won pettowo goto kippu mbo Gambie mo ganduɗa waɗino loggol mbiyen but tawi ko jungo muɗum o waɗiri hewɓe pamano cikkano ko kartal boɗowal o foti heɓde kono o heeɓi ko olal beele wonko yimɓeɓe cikki hen taw wona noon yaari kartal so tawi ko wiyete attaquant o so tawi ko attaquant kanko nanno bi o taw ƴetti ko junngo makko nattiniri junngo makko taw kanko teyi o waɗi ɗum pour funtude arbitre o beele wawa nannude bi o so tawi o teyi ɗum o ƴetti o nanniri ɗum ɗum noon bi o salete o rokke kartal olowal kono so tawi noon ko défenseur hono défenseur o kanko ari o yi ballon no naate ta makko gardien makko ala toon kanko ƴetti ballon o jure junngo makko ɗum noon wiyete joni ko no wiyete ɗum noon ɗum ndeno rokkate kartal boɗowal ngal défenseur wadde wona jumri woni ɗon ko noon tigui kuuliɗe pawri haade mi arde Harouna en keɗoto joni goto e hettiyankoɓe men woni yande ne jogui hen Ceerno Dia toon to leydi Mauritanie won miijoji ɗi o yañi mbiyen e ndeɗo toɓɓere e kesem hesamago biyago ne adde nangoɓe bal tan calo ɗum dégagede ha yawte 6 secondes joni noon kam so tawi koɓe kaali ko e mbayligu he ɓe tabitini ɗum ene moƴƴi wonande gardien o so tardi ballon e tette juuɗe muɗum hokke équipe adversaire o heɓa corner kanko gardien o sanctionné ɗum ko hunde moƴƴere e kadi en foti sakkande feere ɗiɗo jour uji waɗaɓe simulation ji nder terrain pour wardeta tan bon moindre contact wone fitade elle tan mo wonki mum sortani ɗum ɗo foti ko ƴeewede haɓene ha ɗum iwo e joni noon carton kesso biyaɗe ne ɓeydi hen o on kam yadani hen ɗum yo resane tan rugby e andball ko ɗon wonno wiide ne jolno ɗum e football joueur yalta 10 minutes après arta min ɗum ɗo ɓe goni koye bonnude sens football o muy kam e yiyannam to ngal ɗam banggal ko noon Harouna Déme koɗo yaltiri ɗo eɗen gandi o mo ganduɗa ko Fadoumu Dia haali hen e won e wayluji fandare nde tan ko ɓeydude e wallude arbitre aji ɗi kono ɗo ɗo Ceerno Dia jofniri e ɓeni miijo FIFA no miijo addude ko wiyete kartal taw ko buluwal ɗum ne ko pettowo so woodi ko waɗi yaltine haqqi filmaji sappo nattine beele ɗum e yiyanima koko ɓeydata fullata ballon o walla koko ustata mbaɗa jaggi koɓe mbaɗi VAR o koko ɓeydata heewi e football aɗa andi erreur aji ɗi keewi no arbitre aji heewi noon wiye wonmo gondi hay taw noon ɓe gondani hay goto wiye mata hoɓe ƴeenaɓe kalis walla wonno ɓe nanna ɗum waɗi ɓe mbaɗatno balla won équipe aji gila VAR ari ham ɗum iwi mboɗo sikki noon kartal bula wiyano ngal ɓe mbiɗan hoɓe ƴeewa so tawi wonde no wawi wonde walla aɗa andi won sport aji goɗɗi mo jiira e football o wayno rugby ne waɗa noon discipline aji kewɗi won sport aji kewɗi e aduna he no wawi jaltinda seeɗa garta ha wayno handball no waɗa 2 minutes jalta woto sikki noon football ɗum fotani tawa nannede hen yaawi pour ɗam il faut ɓe ƴeewato no moƴƴi woto sikkini ala addata hen mboɗo sikki wona ala ɓeydata e football he so wonano peut être no ɓuura tardinde ɗum no calcul aji ne ɓuura hewde VAR moɓe nanni o yoɓe jaa ha yeeso haɓe ganda tan nafoore mum no feewi nde purta ƴewtade ko ɗum ko noon tigui Harouna Dieynaba teke ɓeydata yiyannima e ɗi wayluji mbiyen kefi
ewa to var ɗo ni adortomi hono fadumo wini ko ɗon puɗɗortomi wonde ko neɗɗo fof ene juuma waɗino haalaji kew kono guila var ari caɗele ɗe usti saabu var kam ko machine aji hannde oɗo aduna mo gonɗen o koko yaari yeeso ha to ganduɗa machine aji ɗi lomtimi yimɓe ma waɗa saahaji ni ma yeehi robbo ne doga e nder stade no woni arbitre hunde nana ɓenna to banggue kartal o kadi min kam guila kartal gal haala wonde kam yaara hen par ce que est ce que football ni ene jogui on ɗon temps est ce que jot juɗɗo oɗon joueur ne yalta natta ko woni basket ni est ce que ɗum ɗon ene wawi wonde football ɗe ɗum ɗon fof est ce que wonta caɗele aɓe mbiya ɓe ƴeewa kono so sikkani ɗum ɗon so wonko wawi ɓeydude e nder football joueur en natta ene yalta désordre oɗon no sikkani so ne heeɗi 90 minutes jeynaba haademi e yajñade Abdoulaye mbeɗen ndi en keɗoto mo ganduɗa ko Alassane Bokum goto e tiyankoɓe men toon to leydi Gambie won miijoji ɗi o jolni jaaden hen joni keɗeɗen kanko ne yiyande makko eyyi min kam arbitrage o ko waɗa hen VAR o ina waɗi nafoore so tawi noon ala favori noon VAR o min kam joni natti wadde nafoore saabu waɗi favori joni no feewi on kam so ala favori kam o waɗi nafoore saabu so tawi tan ne waɗi faute walla so tawi ne waɗi hors jeu tan so wayi so jeehi VAR tan on jiyat kadi en laaɓi ceer saabu wonko waɗata VAR nodduma wonko waɗata kadi VAR yiye wasa noddude so haate coupe d'Afrique oɗo hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire min kam ɗon yiɗon favori no feewi sabu Sénégal heeɓini ɗon comme no penalty ni VAR o noddani Côte d'Ivoire heeɓi VAR noddi ɗon waɗi favori so ala favori kam vraiment en moƴƴi ha maayi sikki ala yimɓe hewɓe ni jaadi Abdoulaye e wondi VAR o ko moƴƴere koko ɓeydata kono ɗo Alassane Bokum lelniri ɗo wona tan kawral Sénégal e Côte d'Ivoire karo kewɗe hay e folitiroji e ko wayno Europe saaha jiiya ñiŋoji mawɗi mbaɗe woni hen ni jaaha mbiya beele wadde machine ngaji potan tan woppude mbatta wadde arbitrage mbatta ina wayno ñawdi mbiyen kawre ɗe ala kay Omar min ko cikkumi tan sa ƴeewi hande tolniɗen ɗo e to banggue karalaji keesi ko gonga koma fukkoyngel kadi ƴeewe no arona haali no e Dieynaba kono noon sa ƴeewi neɗɗo kay no ɗuuɗi ko juumata surtout tentini si tawi ko folotiro hakkude kippuji ɗiɗi no yaawi sikkude no woodi ñawoɓe wawɓe ɓe wallude ko karalaji keesi kono tan ko harno wi kon no mari fayida comment sikko hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi walla jeeteɗe ɗum fuɗɗa kono comment taske ko français wiyata évaluation ɓe ƴeewa sabu lural ngal kono ɗi machine aji walla mbiyen ɓe ñawoɓe no ɓe hutorta ɗin machine aji ko ɗon lural ngal woni comment taske ƴeewe no haniri ngam ande honno fota yarede kadi Fadum haademi woppiddema tan lamdal battinigal tonguirten koye on ɗon alhaali VAR nde tawno ko yimɓe tan kadi goni toon ko machine aji ɓe kutorto kono ko yimɓe kaldata e arbitre central gonɗo e ga e terrain o kamɓe hebloji mabɓe holno jaari an aɗa jeeya eɓe ganduɗa ina balla e arbitrage hebloɓe mumen keblugol mumen toon to CAF holno alhaaliji ɗi jarata e hol mbaadi juɓɓudi mbaadi lelnadi toon eyyi hono taw ko VAR kam hono mbimami ni aɗa waɗi arbitre woɓe kamɓene kadi mbaɗa e format kala ko fate VAR ɓe gandi ɗum firte ko VAR o joni jiita ko 12 caméra sappo e ɗiɗi eɓe jogui ɗum kamɓe ƴeewata monon fof no jogui angle mo ƴeewata kono wiite joni so arbitre sifli hunde ko mbiyan ko so tawi o sifli penalty sene woodi ɓe jogii fof angle uji fof no holliraɓe aɗa hay saɗa yeeɓa télé kaaji aɗa yiya ɓe ƴeewa kollira oɗo angle goto angle gauche angle droite ɓe ƴeewa fof no yaari donc mono fof dal no jogii ngannduɗaa no rôle mum ɗum ɗo woni liggey mum beele so arbitre so tawi juumi taw VAR ma wawa so noddimo ko arbitre so ari wona VAR wiyatamo change woto ko ƴettuɗa ko moƴƴani tawi ko kartal boɗowal polɗa tottani VAR o tan noddata mo wiyama arde ƴeew ɗo de mi sikku tan no ko ƴettuɗa ko wonano kono arƴe wona hoorema joni noon so ari no hono mbiyam VAR hollamo image uji fof min jogui sappo e ɗiɗi caméra won toon ɓe kollinamo fof ha woyiya wanda so tawi ko jumɗo ando jumɗo so Fadum beele so tawi VAR o holli arbitre o ayawaji ɗi kono ɗum yonanimo o ɓami pellital makko Allah waɗi kadi e nder hen ko e jumri won jaguinoji mbiyen sanction ngaji pawteɗe e jomum walla eyyi kono noon aɗani hono wiide so tawi ko coupe d'Afrique ko woni coupe d'Afrique walla coupe du monde fof ko règlement o ko goto so tawi arbitre sa juumi so tawi a ƴetti ko ganduɗa ko wona noon sa juumi ha
taw équipe o so wiyama ko arbitre o waɗi ha équipe o hawa on match walla kanko waɗi feere ha équipe o waɗa éliminé ko wiyete ha hooti arbitre o kanko ne hootata sa ƴeewi kala arbitre baɗɗo ƴeeto janggo mo a taƴante biye koota duttoɗa saabu ko noon ko ɗum won règlement o par ce que arbitre aya ɗum waɗi addata arbitre waɗi saaha yimɓe pawata mataw arbitre ne wawi jumde taw wona taw ko beele taw ko mataw hono mbima taw o welataki wona saabu mo weela mataw juumi par ce que soit ko ɗo jooɗi o dari ɗo o yiyani kono ko wiyete angle de vision ala angle de vision pour yiiɗi walla o tardi e action o ko ɗum waɗi sa e entraînement jamen ɗi fof mbaɗan arbitre uji beele vraiment condition physique o kamɓene no jouruji jawirni kamɓene ɓe liggo beele ɓe jawira noon ko ɗum waɗi hay soɓe jettima hay soɓe jettima ne waɗi test uji ɗi mbaɗante haade ma fuɗɗade test o kala mo ɓennan test o a hootat a jouata coupe d' afrique match ji kadi sa waɗi erreur tan a hootat kadi tigi ɗum noon Fadumou Dia min jettima mi yettinma salminaga Harouna Déme o weddimomo nani salminaga e fuɗɗode Harouna Déme calmina Fadumou haade min acciddemo Faduma mi salminima et puis min janggi hen seeɗa ni toujours to min kawri fof gon homo ɓeydata min tigi ko noon ɗum noon Fadumou Dia min jettimo no feewi ko noon ɓe sikki o ɓoccitima ko noon ɗon jaltirten nden toɓɓere natene no mbirunen nani gardidi hayso tawi mataw ko o seeɗa tan kalten hen pijirloji africayankeji hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Accra lamorde Ghana puɗɗiɗi guila jeetati ndulo lewru heccanki jokkoji ha nogas e tati mayru tawi eɗen gandi ko fannuji capanɗe tati goni e waɗede toon India hen e ɓurɗi mantinade tan alhaali lato ballon mo kalanoɗen joni kippuji ɓe duuɓi nogas fayi less rewɓe worɓe ino toon kawre kewɗe mbaɗama e gartemeji mumen yama taw waktuji ɗi dokkata artude hen kono ka ciftinen tan ina waɗi hen fannuji jeetati ɗi ganduɗa ko cuɓaɗi gam wonande kippuji Afrique ɗi ɓurɗi hen teskede e jahanta dongre nde e pijirloji JO baɗoji to Paris e nder ndeɗo hitande ɗum noon ne jeeya hen tan sippiro ko wiyete tennis e dognoɓe e weloji ɗi kame athlétisme e lumbam ɗam e fannu goɗɗo biteɗo badminton kame tennis de table e ha joni fannuji mbaɗi noon Dieynaba Sow mbeɗa sikki wonko ndewiniɗa hen fayida ɗiɗo pijirloji africayankeji haade meɗen yaltude nden toɓɓere eyi ko adi ko ɗum ɗon wallittu Afrique ha wawa waɗede compétir e mondial par ce que foof heblante ko ɗo henna saabu sa ƴeewi sene Afrique e kala saaha ɓe jogui caɗele soɓe jeehi mondial ɗum taw koye discipline aji ɗi foof mais kam so heblima guila ɗo henne ko wayni hen a ƴeewi ko wayno tennis de table walla yoga e ɗum ɗo par ce que sa ƴeewi ɗo football basket ɓurɗo hewde ɗum ɗo hayso woni yoga e leyɗele gueɗe goɗɗe ene mawni toon kono football e basket ɓurɗo henne rokke dole wadde ɗum tagui to wayno jeux olympique walla affaire aji goɗɗi ene daña hen caɗele ɗum tagui no heblane ɗo guila e law sportif uji men keblane so jeehi wasta ndude Afrique wonta ko dañi hen saabu sa ƴeewi e to Ghana oɗo sahni eɓen puɗɗo wonko fuɗɗi yaltude toon Sénégal tennis table heeɓi bronze a ƴeewi to banggue football o ɓe keeɓi victoire en ɗamani so jeehi banggueji goɗɗo woto keɓɗen toon ɓe ɗamni kadi karallagal mabɓe e tinnare nde kadi wawa ɓeydede Harouna so tawi wonko beddoɗa seeɗa tan e ɗi pijirloji africayankeji haade men yaltude eyi no waɗi nafoore aɗa andi so yimɓe jooɗima koye compétition wiyete hen kala dogo diwo walla pettowo kala mbatta e sport enen mbawata ɓeydude to tolniɗaɗo Afrique noon heewani compétition sa jekki banggue football coupe d' Afrique waɗi coupe d' Afrique club aji sa jetti judo karaté kala jettuɗa tan kaɓede wawi wonde foof heewani no yimɓen kawrata lawol gotol e hitande tan walla duuɓi ɗiɗi fof par duuɓi ɗiɗi heewi wonde lawol gotol sa dañi noon ha weynina a rendina yimɓe foof yimɓe ne paye jeux olympique to Paris to henne 2024 ɓe dokkat ɓe no ɓe pewnitori hani hewɓe hen adi cuwano wadde qualifié manam dañano ko namda ho pour yaade jeeyede ha watta Paris mois de juillet ho ɗum ma rokkuɓe chance uji goddi hadi mbaɗiri qualifié eɗen kewnande kadi délégation ngaji jahoji diɗɗi ɗe ne jambitoto batti wasde ɗoftede e hebaru mumen e nder leydi ɗe addi ɗum ha leyɗe jeux africain jiira e compétition keddiɗi ha leyɗele de hoore mumen laamuji ɗi jogui ɗum noon so tawi no fédération joguino no mbawi daranade koye men kono laamuji ɗi jogui kañumen pewjanto fof cikkanno ko laamu ngu ɓuuri yawde junggo kam ministre o nen toon eɓe leela dillude saabu kala homo mbaɗa ne lelti seeɗa sa yi équipe football Sénégal on ɗum deɓe hawru ɗumen hen seeɗa fédération tan jaggen ɗumen kono ham laamu ngu foti wadde ho waɗani ɗum comité olympique aji gonɗi e leyɗele jahoje ɗe kañumen jogui ɗum e laamuji ɗi
sa yi délégation dina yarata ni ministère des sports hoore mum kañum ardi fof jogi fof eɗen gandi noon leyɗele afrique ne jaari so tawi laamu tan jogori banggue mum fada tan ha wiye yettima nde fuɗɗo ummade heblantako ɗum law ɗum noon addi probléme aji kewɗi dañi hen Ablaye hade mi naddude e maɗa e men ja joni jonti to France e to Angleterre kono e ɗin noon pijirloji tan hol haqqi e ha joni fartangue ɗiɗo kippuji kani rokkede ha woda ko dañƴen to Paris ko eɗen gandi ko dental mawgal ngal baɗowal duuɓi nayyi kala woni e yuɓɓinede toon eyi sa ƴeewi no Arona wir noon ko noon tan wiratmi sa ƴeewi darde nden koma hakkunde mbiyen layɓe ɓen walla pelle tambide kala ko yowiti e ɗin folotiroji daro darde haalde ka heɓlagol ha ka yahugol kono ka heɓlagol taw si tawi waɗaka noon no wowi yarde toon ko noon yarata tigi ɗum noon erago ngo mbeɗa sikki en nanama ete kadi famama Abdoulaye mi accanima taw ko an jadami mataw won ko gaddanɗamin to batte championnat ji ko to leydi France gaddortoɗen eyyi no mbirɗa noon Ligue France ka ñalawma no gayi e jooɓiwal hande hakkude Paris Saint-Germain e Reims kippu kala waɗi ko loggi ɗiɗi Monaco kañum fooli Strasbourg ka maɓɓe loggol e kowal Le Havre fooli Toulouse loggol e kowal Metz mo Lamine Camara fooli Clermont mo ko ayna loggijo no wiyete kadi loggol gotol e gardien bi ko no wiyete Sénégal najo ayna loggijo Mori Diaw non jaram Mori Diaw voilà loggol e kowal sa ƴeewi kadi so jamdi nogay fawi silmaji capande nayyi joyi Marseille hawrat e Nantes Marseille noon gila Jean-Louis Gasset fuɗɗi eltude on kippu en jii darde Marseille e Sénégal naaɓe darde marde fayda hanki noon Lyon fooli Lorient loggiɗiɗe e kowal Lens fooli Brest loggol e kowal ka rew kawgal ngel ko PSG woni dow hikki ɗon Brest e Monaco Calais ko Metz e Clermont Oumar Mamadou Sow wadde Jean-Louis Gasset mo ganduɗa riwinomo to Côte d'Ivoire firtani o wawano mataw ko caɗele tan keptinomo nde tawno woni waɗa wone gueɗe en tout cas ko yi toon to Marseille ko noon Abdoulaye mbeɗa sikki Angleterre en jawtan Angleterre ñalawma jeetaɓoyal ngal hakkude Tottenham hande Tottenham fooli Aston Villa loggiɗiɗi e kowal Liverpool e Manchester City ko loggol kala kippu waɗi Brighton e hanki Manchester United mo André Onana fooli Everton mo Gana Gueye loggiɗiɗi e kowal Wolverhampton fooli loggi ɗiɗi e gotel Arsenal wawi Brentford loggi ɗiɗi e gotel Bournemouth e Sheffield United kippu kala waɗi loggi ɗiɗi ka rew ko Arsenal hikki watti ɗon Liverpool e Manchester City ka less rewo ngo ko Burnley e Sheffield United ko noon Abdoulaye Diallo jungo maɗa funnama eɗen gartemeji toon to France kame Angleterre kono en mbawa yaltude taw en duttaki seeɗa noon nde tawno eɗen gandi mayri ndeɗo yontere ƴaɓɓidi coupe CAF ne fetteteno ñande alet on ɗon ɓennuɗo kawri tati battidiɗi gonno kono nde yano artuno andama kippuji jeetati jahoji e jeetaɓal timmodi ɗum ɗon woni USM mbo Alger Abou Selem ko toon to équipe mbiyen club mbo Libye RS Berkane toon to Maroc e Stade Malien en paami ɗon ko Mali Zamalek mbo Égypte River United toon to leydi Nigéria Dreams FC to Ghana kame Futur FC toon to Égypte ha joni kadi e Ligue des champions africaine toni kadi ne wayno timmi andama kippuji jeetati ɗi ganduɗa ko yahoɓe e jeetaɓal mabɓe timmodi Mamelodi Sundowns mbo Afrique du Sud tout puissant Mazembe mbo RD Congo ASEC Mimosas mbo Côte d'Ivoire kame Simba mbo Tanzanie Petro de Luanda on toon to Angola Espérance de Tunis mbo leydi Tunisie Al Ahli mbo Égypte e Young Africans ɗum ko kippo gonɗo toon to Tanzanie ɗen kawri ina wayno kadi gandama ina wayno noon ko ɓaawo janggo ñande ina wayno mbiyen 12 nduɗo lewru kuraji ɗe tirage o jogori waɗede ha hande holi e hombo o jogori fottude kawre ɗe mbawa jokkude no hannirta ni ɗum noon tedduɓe ko ɗo mbeɗa sikki kaddaten waynodirde moon tan Dieynaba wadde adi men jogori wonde tan ko yontere fande sogeno haaji
inchallah Oumar ha yontere fande so Allah lamɗo waaji Harouna en dokkidiri bandiraɓe ɓe aadi inchallah ha dimanche paɗo on jarama no fewi ko noon Abdoulaye a jarama weltare nde ɗoftirtamin e kala alette a jarama Oumar Mamadou Sow min jarni kadi Harouna Deme e Dieynaba tigi jarama kadi toon to karallagal to Malang Sonko omo wondi e Saran Doumbia ko kamɓe keedi toon ha mbawon nande komin kalata ko weltare wonannomi yettinande on yewtere nde en calmini kadi Lobo Labajo Aissatou Ly ɗo woni fo eɗen gandi omo heeɗi walla ombo yeeɓo men tedduɓe heeɗiɓe Allah jarama on jarama ha yontere fande sogeno haji